ɗanniyankoɓe men yaltuɓe galle baba ɗanniɓe jinnaɓe hoddiɓe mumen wayniɓe ɓesguji e sukaɓe woditiɓe yewede e tampere ladde suɓiɓe laabi kam tigi kon jambareɓe ɓe ko to Afrique to dunde men ɓe ko Europe to joguinoɓe jimadi men ɓe ko Amérique to tampinano mamiraɓe men ɗanniyankoɓe men dawɓe gam daroyde ko diwniri ɓesguji aɓe corsorti yaha hakkude diwoje e werlaji mo jiiɗa kala dadi ha tiiɗi ne himmirani golleji gam ɗabbude ngaalu ngu artiri e galleji ɗanniyankoɓe men caggal dawɗo foof anniya mum ko hodde andu ko nawma mbasa luttude jagga haaju mbawa firtude goppa aadaji woɗɓe ɗi gontama naftude ko moƴƴi e pine mabɓe kutoroɗa ko boni e majje ɗurnoɗa ganda hammadi tubaka a wontata saabu ɓoyde leggal e ndiyam nooda wattata ɗanniyankoɓe men so gonga ɗanniyankoɓe men balli basal e human binnagu ɓe guitti caɗele e gure men ɓe diddi jamaji e jumaji ɓe darni cuuɗi cafrirɗi e janguirɗi ɓe gudditi kala ko woɗɗuno hande ina ɓatti ɗanniyankoɓe men ɗanniyankoɓe men jarama saabu golle mon jeeɓama miijo mon famama ala hankadi mo ina ama ɗanniyankoɓe men yo geno yettin pandale janje waɗa hoddiɓe juure kesi ɓorne ko e ina moore cuurayne ɓuure e damirine ɓoore tufami atuyuji ine jare joom ñam golluje ina jaare Amadou Djiby Bari gorko mo ɓundu Kumba jatti fadduɓe diri guiroɓe bannandu Malick Sy walla ha ɓuura labtude mbiyen gorko mo guina e gelleji sewgu Silingo Lombogo Hayre nokku guele daneje e gelleji boɗeje jatti Samba e Demba